yaade to musidɗo mum ko ziyara wiyete konngol maɓɓe ko ziyara kaalaɗo o wi ko ziyara kaalaɗo o ko ziyaratul istimdadi o wi ko ziyara ɓeyditinagol aɗa anni ɓeyditorade mo e waliyagal makko o wi ɗum noon saɗa waɗa ɗum koye annabi tan an tijaniyanke o mata ko sahabaɓe nelaɗo Allah ɓe sallllahu alayhi wa sallam kamɓe tan ma seeremɓe tijaniyankoɓe on ziyara mo mbiyeɗa ɓeyditinagol ko heddi ko fof saɗa yaha hen ko ha dokka on joomum mo garata e mum hadaye tawde on ko neɗɗo diine ko kohowo koye tedduɓe he koye gollanɓe Allah e nelaɗo muɗum a ari a feeñi caggal makko alqur'ana wino yo en du on himsinano ɗen adinoɓe ene l'islam ɓe adinoɓe ene limanagal ɓe yo en du wantoɓe on sa janga fatiha ko mbawɗa e salatu ala nabi fof ganniyoɗa baraji ɗi a neldimo kanko o sabu darde makko e oɗo diine o wini ene waɗe nde wonnoon noon ɗum kadi wawi gasde mbaɗa ɗum e ɓen tawa yahani saari e nokku maɓɓe ene moƴƴi mbaɗa ɗum neldaɓe so alhaali ne addima haɗo maɓɓe ɗo ciftora ɗum mbaɗira noon amma ɓeyditorade ɓe noon tawtodirta e ko wonno e ma e laawol o wi ɗum tawtodirta e ko wonno e ma e laawol he ko ɗum haalira wona goɗɗum wona ustude ɓen o wi ala en mbawa ustude ɓe kadi sabu kamɓe gonani en yeeso kamɓe golli diine o haa ɗo en kawratane kay e gustowo ɓe wiyoɓe almami malik en shafayi en ko hay hunde wiyoɓe almami malik en ma shafi en ko hay hunde ɓenne toon jooɗi mbiyana kaala l'islam mbiyane kaala l'islam o noon ene kaala sunna ene kaala sunna ene jiilo hayga men ga eɓe jiilo haaga men ga ɗum kay ko jalde hoore mum o wi ɗum ko jalde hoore mum almami malik wiya imamul haramayni ene wiya imamul haramayni nelaɗo sallah sallam ko yawti ko nelaɗo sallllahu alih w sallam ko yawti ko nde wonata duuɓi temeɗɗe tati taw wonti ɗon kanko almami malik kanko woni imamul haramayni kanko woni almami hurumaji ɗiɗi fof makka e madina ina waɗi defte omo waɗi defte ɗe omo jangguiniɗe yimɓe ɓen paami ha balli fi hen ha yettiɗo neɗɗo janggaɗa hadis goto wiya ko ni nelaɗo Allah wi almami malik ko ni o wi ko yehi baytil muqaddasi ko nde wonno o wi nde wonno kamɓe toon nde ɓe jiino juulirta e farillaji heeni on sanga ɓe namdimo kamɓe juldiɓe ɗon ɓe ceerno hol laawol gonɗa e laabi he o wi koye laawol nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam wona e laawol almam malik wi ala almam malik kay ala laawol almami malik ala laawol shafi'i en fof ngala laawol ala laawol o wiɓe
Sando Malik ene jogino laawol hoore mum min gacciɗanmo e laawol min gacciɗanmo e laawol makko tan o yaha balmini min ñemtina nelaaɗo Allah e ko Malik eggi reeni itti ɗum e nelaaɗo Allah sa sallam koye ɗum min dewanaa o wi minen kay ko emin ñemtina nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e ko Malik reeni eggi e golle makko ɗum woni ko min ñemtinta mo min fi a yii madhabi nan mbimo e laabi he ngol gonɗa kuntu ala madhabi rasulillahi o wiɓe koye laawol nelaaɗo Allah gonmi sallllahu alayhi wa sallam alaysa fi almadhabi Malik ɓe mbi beele wona e laawol almam Malik gollata Malik laysa lahu madhab o wi Malik kay jogaaki laawol man kana li Malik madhab o wi santo almami Malik ne jogii laawol li nafsihi taw ko laawol tan ngol o jeeyi hoore makko omo waɗa la taraknahu huwa wa madhab o wi nden min accannoma kanko e laawol makko ngol fof bal naqtadi o wi ala minen kay min ñemtin bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam fima jamaa Malik anhu min ñemtinimo e ko Malik renndini ƴettude makko ko wona ko Malik o wi konngol ngol haawi ɓe no feewi jaabol ngol kadi haawi ɓe no feewi nde wonno ko jaabuwol ngol haala ala caggal mum gayni hujja o wi ɓeeɗo noon won feeñɓe toon ne mbiya almam Malik en e aduna he fof eɓe mbiya almam Malik en jooni ko mumen ko ko tardinde yimɓe ko alhaali koye muɗumen ko ɗum woni sunna ɗum woni sunna an noon a annda a wawa serdude ha hannde hakkunde sunna e sunnu ha hannde aɗa ɗo wañi ɗum gilade Allah jolɗi ɗum e ɓernde ma wonde Allah heɓirima Allah sallallahu alaihi wa sallam heɓirima yaya gonno laawol barkingol gila nden e ɗum fuɗɗi nde amin gardani balɗinorade ɗin ɗon anniyaji e ngol kuccangol aɗa aɓe ɗattijani ha nelaaɗo Allah yiima weltanima wiine jogue ma haaju ha Madina naaɓe dilli gandi o ko lomto nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi tawi noon ɗum minen gondi hen jamma e ñalawma yettode woodani Allah kala ɗo Allah yettini koyngal ngal nelaaɗo Allah feeña e moƴƴuɓe wonɓe ɗon ɓe hollaɓe o de ko lomtam yettode woodani Allah gila ɗon ha an nde wonɗo aɗa faandaninomin e laawol he min gandine kadi min keɓino hayso wonano garal ngal yettode woodani Allah beltorima noon yiɗi gaadigi yetira ɗum Allah yettode woodani Allah amin mbima bisimilla e leydi en e lomtade noon anniyaji ma e ɗemgal ma nde wonno kala nokku e leydi Allah e kala nokku an woni ɗon jomɗum ko an wiyete bisimilla nde wonno leydi ndi ko Allah jeeyi Allah watti koye jungo ma fodde ko Allah holli ɓerde ɗe yettode woodani Allah o wi min haɗi kadi tumde ɓerde ɗe ko wonde ko an muynintade yettode woodani Allah nde wonno ɗum ne kadi ko kollugol Allah yettode woodani Allah ɓerde fof ene kawri gila e julɓe ha e hefere to moɗon ɗo yettode woodani Allah o wi hawrude kay o kay ko moƴƴa o ko lomto nelaaɗo Allah o ko ballo e diine o